Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Mi salmini on fawmon landi ke si tawi hidon e jam nokku kala ka wondon ka jodordon wondibe jodibe famodirabe e wonbe jindude kala mo ala ka ledi lagine walla on hisimmo tawata kala projet ji di jokkuda yo alla walle fi mudum payku sare ngal payngal bangal nantungal inde payngal nanda e de payle ande kade yititi yewte fi tobbe buyi wonde ka ledi men ko atti ko ngara den toro kadi jama o sendutugol video ji din au maximum possible surtout wonirbe telen ka YouTube ka Facebook ande kade yiti dara fono weltana de ngande ne monana kay e goto ko fewndi kon ka ledi men ka tawata buyino doa humpitade ko woni kon fe'ude ton aray kay den hiwro jama jodobe Conakry ben activité ji jokkadi di fo leydi meden di aray den weltano mawbe ben sukabe ben sibbe ben yibbe ben rewbe ben fo no andir don non ande fuddoray fiyo kange no andir don non ay mo enni joni wo mo wujji lagine sinangama tutay fewda do ni nguyru kange o ngala busude few no andir don non alla watta ko hana say lagine no satti rewbe ben jantira e worbe ben buudi wa facture kura ade do ngandi kura ngo siyoba ka marsata hara no andir don no wietedo karamo jab karamo kaba no wadi do hunde de ministre jo meda wadde ma directeur jo karamo kaba holli wo nyamata o yarta dum foko fita wolu fi kangeje de wule nara yaltina ide karamo kaba karamo kaba karamo kaba ini ketana tele aidi koro awami fenanalima Ferdoni karamo kaba no déclare guerre de faim wo nyamata o yarata o walo tako o dano tako 72 heures karamo kaba wo nyamta o yarta dundo foko fita wolu fi katu ton doro mena amaya tado ayaltina nal men kangeje de yaltay katu tono o yaltay o walo sur la table nano fo kelluno wi sellu dalen ko wujjudo nana fawino ergine vandi na corruption elabondiray mimi do weltani general Dumbuya vrai den golle do parce que andi si tawno ko enen tunnu ngare no wodi ko wawle den golle den do fokkintindi do den golle no welammi fere do ni mi do hottuma cikki general Dumbuya fo pare qu'il est là-bas e nganday kombe woni nguyru ndung e ndesare wallahi billahi tallahi nyenye seri mojjana ndombi few mo wadi nyenye seri wali ke dum hapay ko mo nyami dum wallahi na ndombi din tummayata ko e pay ko e maye do andi comprimeje wadetede terra no lagine do be wattudo de awlade be nawo ko fi dame ko wari dame no acca wonki donc nyande go yino do labe ka goddo wari famiji mum fow wobbe ay hakkille den sotti awa fewde do ni nyenye seri no hibba e leydi lagine ndi nyenye seri noddirteɗo refondation nyenye seri ñamowo yimɓe nyenye seri hulɓiniɗo ko ɗum wiyete refondation nyenye seri lekki ndombi wujjayɗi ɗi bon hara nyenye seri no andirɗo non ɗum ko ɗum woni kiriyef nyenye seri ko nangirɗum ndombi voilà e ngarta e mum Tijani Koita ono inete est-ce que je prononce bien son nom Tijani Koita c'est comme ça son nom Tijani Koita mi wawo be torade ndi leydi lagine do andi sene son ko manjallaji professionnel be toroto an ni style sukaɓe memata wali mi anda konto Tijani Koita woni babemmo kono Tijani Koita woni ribemmo mi ngari mi anda ko Tijani Koita woni babem be sukaɓe be woni yide don posta Tijani Koita mon papa Tijani Koita je vais le profit pour toi je n'enlève pas en tant que tu ne quittes pas la prison o yalta e mafia mon vous sortez dans ça ko Tijani Koita woni babemmo Tijani Koita
woɓe waɗimo profit ko ɓe ittata waɗe ɗon artiste ɓe no haldi fotti woɓe yimandemo morceauji he koye hoore Dumbuya wonɗo wadde solidarité ka so yimanani Simando yimani Tidjani Koita kala artiste jo waɗɗo ɗum maison de musique guinéen annulete direct la maison de la culture c'est clair so yimanani Simando ko Tidjani Koita détournuɗo kattu ton dor ko yimanto on feeti aɗon faala ko yimoye aɗon faala ko yimo o yimay ɗo hikka kala artiste jo yimade ɗo Tidjani Koita yaha fi kanŋeje de meɗen andi koye kon complice artiste ɓe buyno tawa e complice fi o kanŋe ɗum fa meɗen andi kono e huwodira e ndi leydi sala ndi leydi ɗo en guere ko luttete filleɗe ore fondation ɗo 2025 en accanta e woturu si ɗum feƴƴi enene Mandian Sidibé o yayo nene Mandian Sidibé hewti o labutane wiyeteɗo Ignace Di na ko may kontu yurmi famine menen ɗo na projet won ɗo voilà mono faala projet o fo ɗon andi on to projet ji ɗi woni voilà kay ɗo woɗon naata e pijiɗaɗa ɗa hoore mon ko ganda yimɓe ɓe anda fi kono wolon toon fi projet hay on janga ɗon andi fi projet mo windi ɗo fi projet mais sebulanno parti ji maɗi on wol toon fi projet kayɗa oɗon famina ɗon sorti soɓe aɗa fu yon jokka bon retenez que Mandian Sidibé o hewti e o labtane wiyeteɗo hôpital Ignace Di Mandian Sidibé woyimo nawni o fenay fos Mandian Sidibé ko wonno ka directeur d'office Guinée ha hande o nawnani ha hande reedu Musalim ha hande koyɗe Musalim ha hande o meeɗa nawnude kono yarata tontu o esanoɗo yimɓe ɓe himo nawni wo kadi ko irisa penale ɗe fenuɗa ɗe Mandian Sidibé détournement mbuuɗi maguyi manipulation mo waɗɗa o anday ala ko yaha joni noon Mandian Sidibé woyimo windude lettere fi naɓangol office Guinée o naɓana kiriyef wo fi ɓeɗɗo yo jonni autorisation médical o yalta leydi ndi o yaha o ñawdoyo France a feeti sino Guinée ko darnira ko fi ko yimɓe ñawdo donka ko darnira ko fi ko yimɓe ñawdo on naynete hôpital Ignace Di ko darnira ko fi ko yimɓe ñawdo fi on ɗum an yiɗa faala ɗo cewtade ɗo wiyaɗa nde fenade ma ƴakkata nden ƴakkata a tuutay ko dekkuɗa ko ɗon a tuutay tu vas vomir ça qu'est-ce que tu en passes na ono fawino sariya no moƴƴi ono fawino le projet bon donc goto yaltata ɗon kadi e wigol men ɗo kañum no nawni wawata ñawdade to no yaltiri ni ɗum c'est fini kala wiɗo ɗum ɗo men beppinaymo c'est clair ɗon ino ñoƴƴa ɗon kadi hino wonana ɗon kadi jama on no yiɗi ɗon kadi jama on no welti ɗon kadi refondation on no ñoƴƴi ko noon tu yarata par ce que kala ko mi wi ka refondation ɗo ko kelɗi ko minen tigui a piyata fita iw a wawata Mandian Sidibé wiwgol men ɗo an ko France ñawdotoɗa an ka hombo fi on ɗum hiɗa feeti ko hiɗa feeti ko foti koy mi wolanno miɗo hobbi on ka ron paye mi halanno wiɗon onon ko tudurwa ya to mi inni ko lawol lakara tu woni tudurwa min halanno on vous attend au rond-point le moment est venu maintenant le temps attendu mi wolana on portoje ɗo meeɗa nande tere ɓen kullunkun tappete kono woni ɗum nde feetere ma a wayi ka ñawde ko mi komi docteur mi monta e ndiyam n'est ce pas mi jonna fi tuberculose ɗum fof mi wattana yimɓe a feeti an Mandian Sidibé ande wolanta men ɗo no nawni on va revenir dans les dossiers c'est pas encore fini bon ande Mamadi Doumbouya yaltuno e saare Conakry nde o holli o hula andi yimɓe ɓen ɓe fenay mi alani o ya beaucoup de blogueurs wule fale jon noon ɗum fof en lancita 2025 ɗo billahi kala wolɗo ko anda minen 21 tum men démentisa min inna ɗum fof ko penale par ce que yimɓe ɓe yiɗa o fena fenta moƴƴa few nanon wino moƴƴi on va se voir dans ce pays bon minen ko min yiɗa ko hande kadi o yalti dey imo jogui weloru mawɗo mo pédala e capital ngal a wiyay tuma
aya tuma o president Uganda ka ko Rwanda kono tawiyete aya Paul Kagame nyalande himo doga e weloji mawdo gardino yotiri bawo ibe tiro fotoji be lappa video je sare kona akirinde nde feno bendo wiya ngal fa kono no prepare coup d'état ma hunde no programme foko pena dumbu ya do hande me yimo kalu himo wadi lineti wala wiya mawdo faru babi lineti en soleil bien anda hono be nata di chonti wadirdi entraînement cybertement ka ko cybertement ka ko nete menen be yidu hande sare kono akirinde mawdo mo dogina weloji mo sabbodira tayimbe Guinée ko population ma wa famu de fimu Guinée population ma wata garde fimu a gerana Guinée ngaron kata ganta ande dumbu ya yaltino dogina welo ko dum men yi karezo socio dum kay no jindine hino poste ko fenade kadi yaltine holle jamaaw dum no kadi yi ngarta wolgol fimu ko reperu den ko ndon holle jamaaw enen fuyi e wona mone hay goto ko yiwden ko wolten sarde voilà bon retenez-vous lundi no mona lundi no mona e puis no mona e yimbe no moni e yimbe no fala wartindirde fi birdi e yimbe no fala wartindirde sare Conakry de yo Conakry on va redresser le pays na info en jodi kale 31 décembre feƴƴi iɗen jooɗi ɗo haani ɗon programme ponce palsa lanni hande kadi ko ni alade mani ko ni tun ko yiɗe wo holle jama humpito. Maintenant on va essayer de gérer, voilà, n'est-ce pas, les vrais abonnés vont commencer de partager la vidéo. Maintenant la sincérité, la dignité du pays commence. Bon, premier article 1 bar 0 information. Hey, en où a jama onko boni en décidé de yibe ben kelda. Bon, hare no andir don non les anciens dignitaires. Anciens dignitaires golbe kalansa na konteba. Gollambe Alpha Condé, Dadis Camara, Sekou Ba Konate. Hare de wiata osadi mabbe ko toli. Ayara yimbe mabbe no darden do maybe darden do. Den toro landa go stay be jak. En ancien dignitaire. Ko kambe darni sinogin. Kambe darni nyasidi. Kambe darni donka. Kambe darni clinique Pasteur. Kambe be nyawndo tako e di labutane jido. Nawndo e mabbe wo sina Senegal wo ko Turki, sina Turki wo ko France, sina France wo ko Amerique. Ko fi hondu ngono darna no di labutane ji kaw nyawndo tako. Di labutane ji don o wada do yimbe opération bloc. Hay be ni office yimbe no jibinde na yo yobi. Dum kadi yo yobi na 3 millions men yidu faw kono hande di labutane ji don mi do nodda do ministre de la santé on kono wiete o mardo do fuje duma yu ure ministre jo mardo do ure fewdo do ministre de santé yo pointi na mi wala na golle makko de paye gouverneur imbe ben no fempi ka jananir no ina lendi lama kon fene lendi no lama hay no lama wi an alama ka kono lendi lama ka fene lendi no lama fene lendi no lama ha go e susta e fofu lendi no lama ha ngui ka achay woni lendi no lama ha ay jokkere ndanga cewni siburi do seda kono ministre santé o inete hono ministre santé o inete ko lagine yata ministre de la santé no yalta ya nyawndo yo e leydi go hara golle makko ko fino yimbe nyawndire dum feƴƴe laamu Lansana Conté dum feƴƴe laamu Alpha Condé dum do fo e yi awa labutane di lagine di hande kadi kala nawndo ko don nyawndete busta te peretew ministre be ben fap marɓe kaya o kaya ciikayɗe kaya erni e yiiɗo mo kaya wi ministre jo mo kaya wi no yimmiɗo yay faransi waɗi ton traitement o yaali Sino Guinée o yaali ñaasidi o yaali ay nokku kanko tata ko faransi o naɓata tombuɗi men ɗi o yawnamo ñawdade ton bon dans ce cas hande kadi kala ministre jo nawnuɗo ko ka Sino Guinée ñaasidi clinique Pasteur si do wopi me wattinte point bar kono yawgol do Maroc yawgol do Sino yawgol do Turquie do yo accu kaydi jo winde walline kay report kala ardo do wi ko réseau médical yonti ki ferene Sino Guinée no don nyaasi dinno do jama no wonani l'école jidin kat l'école jidi hare ko be ndaari to dun don kat
Aye do ministre do mo bi mu fona différence fi yo jango l'école fi yo no. Ma be jetta bi be na ba Amerique ma Canada fi jangu go l'école fi yo no. Di l'école di darna di lagine don di no kanaka jangire. Don do foko piji bonde lendi kiriye fa no droit ndar goldo. Parce que c'est quelque chose de grave. Ma dunga wona ministre ma directeur. Aya bi mbudi se na wada golle Alphonse Sarlu White de. Da bane la appartement en France. Da bane la appartement en to. Da bane la kari to. Yimbe ben hara kanyun jangata ka l'école di don ay kambe ko bibbe mabbe ko ministre. Ma babe mabbe, ma siddo mabbe kambe ko France be hani jangugol ma Canada. Hara bibbe leji ndinno don ben jangata do. Malgré tout, ko ben kadi arta do ina no gouverneur de lendi. Dum kadi ko yo accu. Dum non kadi ko yo accu ko ma combattre ko injustice. Parce que be wi Amerique wo sa heba ka nder Amerique jibina da don si a jango inoku go sa ari alamo ta ko Amerique do wona president non kadi ko yo accu ko du wadi lady mendi piji puino jibi bon hara jaman ko yo rappelu ko jibi kon no jibi il faut qu'on dénonce tout il faut que les gens sachent la vérité de notre pays bon retenez-vous piji de futi ke jibade et pays yo voilà ce qu'on a retenu yumirabe no hebi do ko satti nyengo toɓɓe ngari ko nakiri ha ɓe heewi e sarde ɗo andi ko nyengete kon yimɓe wujja joni laɓe mamu dalaba ko yete ko nyengagol ɗum kadi koye jama watta yila fota hande mi haalani on terte jokkere enɗa saare konakiri nden ha laɓe yimɓe nyengotoɓe mbuuɗi nyengo téléphone ji nyengo penale ɗum hewti e saare konakiri nden ko maladi hulɓiniɗo ko jama watta yila fota mo dari ke do hal finama mbudi wi goddo no nyengiidi ko sener do hal filmaade a yoɓaydi nan ko teddungale mon heɗoto ɗo taw premier acte preuve yo jama humpito ala heɗe ɗo ndaare ko ɓeyɗo huwa koye mo pari ha moƴƴi mo waɗi pantalon mo waɗi t-shirt labaɗo mo waɗi perruque o naati o tawi miɗo waali ɗo on noon jarama ko madame mbiyomi falayide wimi ko min tigi wiyete madame écoutez s'il vous plaît écoutez senditane yimɓe mon ɓen naɓaneɓe ka privé ji e jama on joni ɓe wujjete ara ɗo sutodiri Konakiri ɓe wujjete terre à terre ni lagine leydi no kaani jama on joni no mari planji no wujjira ni mo ƴetti mbuɗi wallini ka wallini wo ɓe wujjayɗi dey so tawi noon ko mbuɗi CNRD mawɗo haray ɗaɓɓu ɓoggol waɗa faami voilà donc haray ko honni waɗi somi feƴƴino vidéo ɗo ko fiyo jama on faamu plan ji ɗi stratégie ji maɓɓe ɗi par ce que leydi satti wujjayɓe fof no nanguede donc siga ɓeɗo ko dénonceteɓe ko yimɓe hulɓiniɓe très grave écoutez c'est grave ça yo arɗo mo pari ha moƴƴi mo waɗi pantalon mo waɗi t-shirt labaɗo mo waɗi perruque o naati o tawi miɗo waali ɗo on noon jarama ko madame mbiyomi falayide wimi ko min tigi wiyete madame mbiyo ko jooɗi on noon anditila wimi andama dey yiyalima ha hande onni nene alle ardiɗo e madame mama kuyaade yenni ha min mi anditali ɗum ɗon on no remɓe inni somi hewti yomi téléphone yewton haray ɗon andi ɓe min ni awa ƴetti téléphone makko wonni kono ɗuma mbuuɗi ala to yomi luɓmo téléphone an mi ƴetti téléphone an jano on mi jonnimi o wi o noddi wo ƴettali on tuma woni simɗo mari ɗo ka o brancha téléphone makko inni uddito o chambre ɗo a gauche ni prise on no on brancha o udditi o turi o ɓamti o fermi bafal ngal o ƴetti téléphone an on wenni o gorejo makko ɓe duwa ardude ɗo woyi mo arande on ka taraw ɗo ɓa on andaga o yaltunoɗo mi yiyali on tuma tanirawan on ari mi daari si o téléphone o no heewi ɓayni téléphone branche akiga naatumi taw mi fus ala toon nalɗu mi yorumi ke mi yalti ɗo mi landi ɓe ka atelier je ɗo wimi ko honto o jiwoyaari wo ko dow ga o yaari o daraki min mi awa noon tuma min ni mi naati ka chambre mi udditi armoire o mi yaali sac an dossier en retraite on fof noto allahu akbar min ni
awa o nyengi kelan onabi mbudi mi halfinano 3,500,000 mi ndaari mi ali di ka kunde cionci mi noddi debbo on ɗo madame Bari minne ari mi holle ɗo goɗɗo wimo o ƴiwa yaltuɗo ɗo joni o naati ka chambre ambel yaltugol o wimo branchi ɗo téléphone makko mi udditi ɗo mi yi ali hay fusndella min ndaari cionci ɗin fof hay fus mi yaali onni kodi ko ñengotoɓe ɓe ñengiɗo o yeehi o naɓi min mi awa mi fayke Allah kono wayi on jiwo ɓaleejo towɗo mo waɗi meeso o hewri ɗo madame Bari ka yaltugol on kadi naatoy ka suudu mum tawi 40,000 e wi ka porte mum ber ko ɓe hiwrodiri ko 40,000 ɓe o marno toon ɗi oldi mo wenni ɗin on kadi e 16 heures pay koye no arde janngugol alqurana ka amen o ɓe ari haa ka foosewol ɗo ɓe yii saku no yani ɗon hen carte d' identité no yani ɗon ɓe ƴetti cartal ngal ɓe anni ɓenni ɗum no nandi e yaaye Jeynab ɓe hollo Jeynab wonni ko yaaye anni wowi ɓe wujja wonni awa saku on no yani ka foosewol ɓaawo ɗo jiwon ari saku on artiri ɗo kañum e joyi ko hollilan koye mi tawi ko saku an ka dossier retraite o won ɗon bulletin ji ɗi wonno nder ari kone nder ton ko 10,000 francs 100 francs ɗon hari mi ɗuman naali himi waɗi uno waɗa e paquet awa ko woni e hoore saku on kon kadi ka kami haɓɓuno mbuuɗi ɗin ɗon ɗum ɗon kadi ukki ka nder sac ko yiɗi kam poosewol ɗo o yi ɗo noon feƴƴiri hakkunde am jiwo juutuɗo ɓaleejo mo waɗi perruque ɗum no accitori ni yeeso e ɓaawo aray kono to yiɗon jamaji ɗi on toroto jamaji ɗi yo ɓe watta yila si ɓe yii sifa on ka maɓɓe yo ɓe raɗo mo ko adem bonɗo jiyo ɓaleejo towɗo mo waɗi messe sina ara so nani ɗum ɗo hara o change kono ko ɓaleejo to aray o lando fi yimɓe ɓe joni o jama mo kala wattu yila sa yimo a wowa yidde kama raɗo mo sina ɗum o waɗante bonɗo o muppiti saria on ɗo saria wawi ɗo ɗuma ka orange mi retiri puce on kono mi yahaali ka ɗum gendarmerie to mi wowlandi hay fus yo Allah nangumo ɓayna ɗo tun o fuɗɗori mo wujjude sar nden fof o hari o yehi ka Ousmane Diane en ɗo kadi o wujji ɗon téléphone ji so ari kaano ɗum ɗo hulɓe neke siwano on ɗon jiyono parori noon ko wujjugol woni golle mum ñande go hawray e la hawla kanko kadi si hakke ɗuuɗi si en musidɓe awo ɓelan darude menen lagine ɗo hay waɗuɓe cravate ji wujjay nani waɗuɓe cravate ji enen yi lagine yimɓe wiyoɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu haray ɓe waɗi kaftane o acciti baye ɓe détournay ɓe jattay terenji yimɓe ɓe jokkay ɓenguli yimɓe ɓe wolay fi piiji cinéma piiji ɗannade hoore mon julɗo yiɗa nande ɗum e nowru leydi lagine ndi l'apparence trompe l'apparence trompe l'apparence trompe leydi lagine ndi namo yiɗa o holtoɗa de hande a ɓannay goɗɗo kama wona monema jaman no andi ɗum yimɓe lagine ɓe so yi dumbu yaari laamike en ko par ce que ko guinen e hoore mum tawata ko dumbuya tun fondima ko dumbuya tun wawi rederesude ɗi bandiji wonɗi lagine ɗo sina ɗum koni waɗi siga ɓeɗo ɗum ɗo yummiraɓe walontoɓe dande mayde goreɓe patima taw ko ɓe arata wujja tade ko ɓeɗo arata wujja ɗum ɗo c'est un crime ɓe noon ko halfinaɓe ɗi mbuuɗi e hoore gikke ɓe konto mari ko golla itta ɗi sina goɗɗo hokkiɓe ɗi est ce que ɗum ɗo vous trouvez ça normal dans un pays ɗum no moƴƴi ko ɗum haltuɗen fettuɗe yoɓe duufu bandi o ma ɗum ala ko wujji siga ɓeɗo ka ɓeɗo konto mari ko golla ha wawata yoɓude tata kadi ko mbuuɗi retraite allah noon tawa noon kadi ari ka service mo ara ɗon kelɗi dey ka service mo ara ɗon kelɗi par ce que so yo wujjama aɗa no woodi ko waɗi yimɓe ɓen dowaka wujjede c'est pas bon mais si on tigi golli no golliri o aɗa no hulɓini enele yimɓe ɓen no firtande ɓe wonɓe Amérique ɗo firtande hulɓiniɗe joni Amérique ɗo mo kala no firtande mo kala ko faala woɓɓe no wiide ta yimɓe ɓen gol woɓɓe ɓen no wiide wota yimɓe ɓen yaltuka cuuɗi woɓɓe no wiya womo kala yo heƴu ka woni ɗon ta goto buus jama on buusaye asi tawi ko ɓeyugol ka sallo yaaka hurgo ma natugol ka sambu heyi on wata wulɓinde yimɓe ɓen nan menen yimɓe ɓen buusaye
laamu Donald Trump no hulɓini ha mi yiɗo pay kum makko ko mi tawi kun no laaɓa kun no mari caractère kun kay laamike huway ko lutte fillede o aduna ko nayo jama on buusu wokoye jama on heƴu ka cuuɗi nayi ɓe yuɗaɓe yaaɗa heta goto prive on aduna mo o nan miɗo yi yimɓe ɓe naatali Amérique no fesa e ɗi frontiére ji saabu décret ɓe wulla nanga fiileji kono retardan ɗo aduna on ko rapide aduna on no hawji onon on jooɗi ke ɗon ha ɓe fermi frontiére on haalaneno si 20 janvier tawi on ka yaasi on naatali Amérique ɗum ko haajumon awa buyno jonnude explication ji kono mi hawriɗo e vidéo Kadiatou Firia ayon ɗon kan hay so ala mbuɗi kono mo nana angelere laaɓude on ɗon mi ɗaɓɓite mamiyamo mi noddamo ɗo o wolaninmi kon ɗum Donald Trump wowli mi ɗaɓɓitay Kadiatou Firia ha mi yiyamo mi noddamo mi addamo ka page an ɗo mina kon ɗum Donald Trump wowli o wowlananmi kon ɗum Donald Trump wi onon goɗɗo o nanta angele yimɓe ɓe wolnan angele wiyonna ɗum wowla ɗo sikuto ko pullo fuɗɗa waɗi premier ministre Amérique si yimɓe nano ɓe angele wowlani on innina ɗum wowla la ilaha illallah Muhammad rasulullah piyon huɗama tay ko min ɗo mi nani ko wawli ko hombo humpa ko wawli ko mi feƴƴina min miɗo jogui double dossier wo mi nani Donald Trump inni o wallina yimɓe ɓe fof buyna oya e yimɓe no maapi wota on jindu wota on ñaamu wota on yaru ñaame yaro nani ko adnani ko kulu wasirabu aniya ñaame yaro on iwata to arkise mo lannali kono woɓɓe no firtana on la situation est grave ñeñeñere wontiri wono wontiri jama ronki wongol Afrique on min arta ta ko ɗum halda fotta wata arte joni miɗo hawrino ɗo e vidéo Kadiatou Firia o firtanammi ko Donald Trump wawli ko ay min simi firti on innay mi yenniyo e ma miɗo woni monemo joni ɗon Allah wallu on dey yo Allah wallu on haɗa ɗon mari ka réfugié ɗon Afrique de l'Ouest ɗo kala yenduɗo dumbuya woni Amérique Allah walle dey hara a récupéraka ton awa ko ɗum ɗo woni hande macca mawɗo no hulmini la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuma teppiɗa ka aéroport arange laamu ngun o welta ko ɗo terduɗa Allah yo Allah change nationalité ma bonnuɓe ɓen no ɗuuɗi de iye hakkude Allah kaba ko miɗo faala wadde vidéo mi jeejana Alvin Bari fiyo hotuka leydi lagine wata yaadi to sadi ɗa werde pay kunkun ha wiyamo ko ngol lawol ɗo rewata yaguine o yiɗa ɗum few wo yata tu haɓe nangam min konno an bonnuɗa wono wallidiren ay haray ɓe CNRD ɓenno ɗo ko nungal jibbari bonni on ha tawta o yasa guine sikki on ɗon na pay ko saare no haray sino bonni on goɗɗo no woli ko welali on haray ko min miɗo andi je suis coupable de mes paroles mais ko nungal wi bari wawli ha tawata hande sina appel vidéo yiyata nene makko ma babbe makko menen few menen meɗen taƴi meɗen wawli ɗin piiji few min miɗo reconnaisse kono aljin kañum yennaali on acce yandi komo awolne aljin toyno ko correction ko tenos men dor sa yewti lagine ɓe taƴa e jungo gon ko ni ɓe wattango ɓe feppita kono hulɗa la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam eppi menen meɗen hulɗiri eppi menen men kelɗa leydi lagine ni nde joni siɗa moƴƴan e laamu ngun ɗon galdi Allah dando a rapatriede ara ko toon ti porta a yidata e famille ma on ti connaît voilà mais yandi kumpay ko ɗon acce kum hewtotoya hande nene biro makko nene makko jaara ko biye o kupani ɓe yiwi lagine ɓe ari haɗo fiyo ɓe yiidu o yaha e Gambi o yaha ɗo kala ko o faala kono si o filfiti e leydi lagine ndi dumbuya womo instalude radar je ɗon andi ko yete ko radar ka o ara si tawi siga pay kum saare no e avion wangal taƴiti e zone lagine on o humpitike wo avion wangal darnete ka kammu dow ton ɓe waɗa escalier ji ɓe ƴawanammi ɓe tippina ɓeno mari forcé miijiteɗo o si tawi
explica di pay kunku yo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O avion wangal siari ka zone la Guinée wo sitari ngal entre Boké Conakry. O be wawi jonnude don ordre. O be no avion wangal daro be wada escalier ji. O be jawana mi ado to be tippinami. Minni mi yata. Escalier ndun ko gonga. Eta on mari escalier ji jawoji ko kamu. Hara avion wangal sino wirude be yingal wo be stopangal be nakaka zone la Guinée ngal woni. Wo maintenant hara don be na yo avion angal daro be wada escalier ji wobe jawa ha do to be tippinami o après avion angal continue mini ko si mi rewi tonka mi rewa ta tongoy mi ngay men weltiti mi rewa ta e o zone do parce que ko sa jawi si tippina mele men darta si bare fetu no ngata ko na woniri ayo no ngara do ngandi buri la ngi don jang tay don jangi andinami parce que pidi din jol la gina do sa sorti sope be sekati ayo na Johnny maison central on kabako hewi tew Johnny himbe ben ko ni wala pusirede to ko pakir gol be wa comprimé Johnny himbe ben dudi ka maison central hewi tew maison central on hewi himbe tapotez partagez la vidéo en train de se bloquer la vidéo est un moment de blocage tapotez voilà aidez-moi à arriver à la zone normale comprenez parce que nous on est différents nane ko kadjatu firiya hollitien kon ko wala ko kadjatu firiya no nana angele ha ça on là war et Trump war no more et Trump war no more asile kono ma wadi wawlute hey dodana la kadjatu firiya ambe bari do numéro makko nada na mi modo ara wala na mi koni woni no way koni woni no way angele no way Siri koni woni no way Siri c'est quoi no way je comprends pas l'anglais imbe benanta angele koni woni no way koni woni no way koni woni no way on janga angele akuni mala no belandari do be foy dem fata kodu nginete no way ika nana angele do ay be nati e pay mabbe kaja tu firia do woli oni wo Donald Trump ni no way min non de angele de min nani Donald Trump no wada Quand on dit à Sananta Angeleo, Ayuda Donald Trump, comment il parle, Andana, comment tu as dit, parce qu'il y a des mon gapidi, mon sorti sobe. Hika. Mais femme, on est dans no way. Quand on est tout à l'heure, on fait un numéro 4 to Firia, not them. Me not them, me land down, come no way. Voilà, parce que maintenant je me parle anglais well. Voilà, qu'est-ce qu'il est. Voilà, écoutez. War et Trump. War. No more et Trump. No mene yo pero. No more asile. No more asile. Asko non asile, asylum. Wo asylum cancelam. Réfugié cancelam. No, nantangele. Mene yida nanto explication. Namere, ni jama. Est-ce que ko dungo weul? Wali se jama nani? Jama no mapi. Kono. Ay le mi misiki. Kaja tu viri yako angele burata nande pular fewno do. Parce que au tapis qu'on fait du fandeur du Japan de Dieu Amérique donc on fait du 50 € au tapis non ko gore de se couture no kada firia ko gore de se couture au tapis ko buri 50 donc o ata on daro nan ta anglais labi nano be anglais ben ko firti kom ko dum ba bimmi anda hendi ke audio ji sera di mi waydi tata hirde ne
mi do andi don kanjat firiyawo kanjat firiyawo ko gorejo Seku Touré baba o ko gorejo Seku Touré fami wala o ko gorejo Seku Touré ni ono nana angale buri wonde wo tay non tay ko dun do wawlato tay ko no ara yawa préparer walisio mon ko voilà parce que si gorejo Seku Touré be wala nyon kon ko fekk de lundi vous devez respecter ça. Voilà, donc c'est inquiétant, hein? C'est inquiétant. Voilà. Wow. No more et trompe. Ah ouais. Wow. No more asile. Askolon asile, asylum. Wo asylum cancelam. Ah. Réfugié cancelam. Wo sari aibi do bob. Amaraka di nene maraka di baba maraka di pit on wonata. American citizen. Teddungalem. Songare sa olla. Mais ça attend. Au lieu de non, Anna, mais ça attend, ma fille, Allah t'a tout que nous voulons là. Ara faljal. Stay ko do wawlato. Ara jama on ready. Stay ko do wawlato. Ara do godda la no sairama. Non problème alato. Ko do wawla. Jama ko non torom wawli fi dossier. Stay ko do wawlato andina me parce que men nanta ko be wawlata hande junnita men nanata men famata ala mabbe kan. Voilà. OK. Votre live et trompe. Wow. No more asile. Askolon asile. Asylum. Asylum cancelam. Réfugié cancelam. Wosari aibi lobo. Amaraka di nene maraka di baba maraka di pit on wonata citizen. Teddungalem. Songare sa olla. Au lieu de l'insulter, allez faire votre live et trompe. Wow. Mennani. Allah taw ko do wawla. Hey! Mennani kadi hala jigo kadi burdi di do hulbinade. Mimmi anda stay ko kambe woni nanal ko wala ko stay ko do wawla kono. Peti dogugol kamu ya fatto sigabe yimbe porto do yimbe ziful no hulbini. Ana wala yimbe be goga tumbe mananoma. Johnny na Canada, na Amérique, na Europe, na la Guinée. Il faut qu'on reste dans un autre pays. C'est clair. Ça ne peut pas être comme ça. Na la Guinée, na Amérique, na Europe, na Noku. Maintenant, ça commence d'être chaud. Ça commence d'être très très chaud. Parce que nous devons faire la même de diamant. Dundo fala mama pide jama vrai. Bon, haray dewgal no humado. Jombindirbe bendido no porte plainte. Addani en plainte on dare no dewgal ngal humira non taw. Ay min ku yummiraw nyanneum. Yummiraw sitegeum. Ça s'agit de qui? Quand on prend ton dossier, on le met au tribunal, les gens doivent prendre note. Andero video do tami andio wiete do Amadou Simba ba ongi no mari do ayuma ngono toana tere ben ko loku ku yumbira nyanneum ku yey ku daki ke madi mo ala jikabiru Canada do jabe jombinira ko yore bandi yagal be jodi do o ari kadi o habbi suudo yandu faw parte bone mi wow lay fap ko mi ko jodi no madi o yimbe bani Israël yimbe hudabe. N'est-ce pas? Pendant Johnny, et ouais, des dossiers maintenant sur place publique. Les gens doivent prendre note, comme toujours, n'est-ce pas? Bah, ça doit pas être calme. Ça doit pas être calme, on doit tout. Johnny no dewgangal humilano. Et ngala hollir jedundong. Peuple guinéen, yi andara du stay ko dewgal, stay ko bandi yagal. N'est-ce pas? Est-ce que vous êtes prêts? Si vous êtes prêts, tapotez, likez, on va remonter les documents. Ndaro no dewgangal humirano ande benen douani Amadou Simba parce que ahetti finu fano yo aduna da lorri jahari da lorri da tampi da sonji kunjidira kata ku yori na menen ukida me yaltina dossier ji madi ndare no dewgal no humira nane do modi makko ko woni kon duddude kele makko de
ndona dewgal ni he la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam e ore ko saltudu don ko fo kay tana e dewgal dum no hulbini be majjube no hulbini dum neddo no hulbini our dossier on est remonté sur la table. Tapotez, partagez au maximum possible, s'il vous plaît. Notre vidéo bloquée de notifications. Ça doit débloquer, tapoter, like, on va bouger. Bon. Minami. Minko kambe akiad na mapewi ko mi wolta filmu. Minama woli via mi wali na dossier. On va prendre la première vidéo. Voilà. Ndare no dewgal humira. Nano ndaro si tawi dum do ko dewgal ni si do yeli obi do mon jombire ni. No hulbini tagoto waddo numéro mum. Est-ce que dewgal wa humirede ni Lamine la force? Regardez. Pai heutika mi jomba reno. Minuti nene reno. Mi achani be mesa sanjoni mi jabaka. Eyo. Mimi uko njidira untumi aliko jidira unkunjombe taki. Mimi halino. Ay mati wo feti nino ma antiki alai dina ma nasaraka. No hulbini bato katai ko bani Israel wanda rewt. Danda di hore madu do nate ugal nino tu don kelo diri don fetu bedino no kelo diri no jodi e Canada no wala penale n'est-ce pas? Ay no mimi yaltina. Jam appelez les gens, ils vont venir voir ça. Parce que quand on a vu des gens au mariage ni, ils n'ont pas eu de jombindir. Quand on jombindir do? Ombo wingal dewgal nene tawaka baba tawaka sibbe yibbe tawaka dewgal e hore dewgal la ilaha mi andi Amadou Simba no wada barki hakkude Allah ku yummira no ya pirintinna ko obi annabi lutu mi acca min simido acca Allah seka min simido acca Allah yo groupe misella yo nanga torika simido acca Allah yo CNRD wada jogi ko ando mi toroto Allah ka si tawi mi do acca o dossier tawetu bimbe ala mama di dumbu ya henya Allah e jogi ko adon mal ko mi wala nama ko sede mi yarta ba mi wisi mi do walli na fi o dossier Allah yo CNRD faman jungo be andala ben ko mi acca na do e lendi min lendi fono haldi fotti men fait pas. Même projet, on a des projets de petit. C'est bien construit. Voilà. Donc, maintenant, si men handike dossier, hamen jetti fi mako, hara cour suprême no validi. Voilà, kun jidira un nyanne un. Jidira un sitege un bon kunjiku. Ndare no woko. Na mire. Bewi holli tori foko e fenande won. Sede ko e fenande be fempino fena. No wada magui malégance. N'est-ce pas? Jaman doa holi tede dundo ndare golle bonde bitto ala jikabiru ko woni huude ndare do écoutez. Pai heutika mi jomba reno. Écoutez. Minuti nene reno. Mi accani be mesa sanjoni mi jabaka. Ko jabo ta ko fetudo. Bawto tay ka fetudo hakkille ma tabita. Kombo kata ma bitto mu. Bawto katay nene ma e bemma fo hino timmintinni tabintinni ka neddo fetudo. Ka neddo makkille mum bon. Ala hakkil ka fetudo bi majjudo leñol mu kono be okkirta ma biddo mabbe ay non jidira on ko bandi c'est une salotte n'est-ce pas qui n'a pas de responsabilité ko be ko nandi ko yida simaya ko fetu be dido yidi do ino gerude geddi ay no mingo wawli inde andeng ender projet mango me wallahi on adna nganda kun jidira un yori kengun jidira un katakun amina lunna ka haina jabbaka obi ko iwtiri ka kan yara o bawo ona dima itana hari ambete ida buttini anda susi tindade di babaji kakara le lion di Facebook me yaltina Maria Azma no woni no faw people here ni autorité hier ils vont connaître les conséquences tu es fou, famille, tu es fou ou folle. On a regardé dans un exemple de me faire tout et puis comme metti mi ko fo get tout le monde fo do ngati parte ko dum tay wata munyanaade dum do yimbe feetuɓe comme ƴetta ɓiɗɗo mum hokka neɗɗo feetuɗo oɓi yedduɗo diina yeddi leñol oɓi keefeero par ce que
Abatu ta bebe windantake bakatu. Bao keferankaku bakatu windetake. Batu katai kurana no yauti ofia bani Israel yimbe hakabe. Bela tagi manti ya hudi. Yimbe bela barki. Mene now. Minga yo memi dosi ano. Minga sener de no wanya ni midarapo. No wi terte o ya dumako. Nespa. I don't haka. Mi redere sayo mi wallahi Afriki ko be woni ono yimbe bandi. Ko wondon hoccade cikko don ko foko e kele ya gal wondon. Dossier mongon. Pimi huwa yonko bari. Desi daniyo mi banda lando kun gegere kunandila mi wada yo parlere no pimondi. La ilaha illallah Muhammadan. Be wala nal ma fiya ne. Atami ko mi jura na do juma hirsana fiyo mi burtu. Min kam yoni baba be habbi mi lebi ngayu peti. Men hula. Men de me wona na goddo kadara iden fonda. Appelez le peuple, va venir parler le dossier. Voilà, parce que même si tu me fais toi, be olindende. Be anda min comme ya chana be pays. Mi pays on no décide fian ko décide. Ala. Ni olla yimbe benta ono ndo taw kon kelo ni minko Canada tu mi fetu be no kelo ndira hari hande mi yadu. Mimi sikki fetu be rewbe fetu be worbe wo wa hikkindirede. Kono minko mi kon Canada. Mi ala yude dunge pay ay got. Sikki to premier ministre on don hakkile de sotti. Nan no doa ka wonde pay. Eta Canada no doa ndari dun do madu fetu be hanaka kelo ndira ay pay. Dun do moja. Na mere ndenya mi nanno mati uno wi ay video dan bang. Ide nyamu de yarude. Kada la fala kadi biddo minni Maudo. Sajeti kas. Awadali tondiang awadali sukara fusai poti rundunka. Koko gasi endi dado anka fetu do. Ange biddo sitawi ko don sinara ko e telephone daru da telephone dar da ange biddo ko doyata. Biddo da feti ko foti. Min ange biddo do nami Allah nami annabi bewi ko neni ra endi dado neni rawal. Dadi neni rawal not bemba lati da ko do neni rawal. Dun kadi non na wi gendi dado de ko neni rawal ne na bigal non ko neni rawal ko mi andi amar simba no da barki biddo mawdo sinara ko biniji ma bebe diru sodane da jogida bebe diru neni ra jorata si neni ra woni e hoddo ko yo hirse stay no ngan ko ngal neni rawal do faada wadande cafe bira jare ayurmi lang e hida majji dimbe ngel da feti andikani kati hebi feti noma menen nanko menen woni kabano menen me nyawde fetu be nan no leddo sino feti wallahi ma o yitalawo menen majjube be kanda do foko menen halfinabe inna ko ni do yarude ni ala hande kadi pay yo revoltay mingo mi do bio yo send to video j'aimerais voir les 2000 personnes ici en bus voilà skebe afrikino be no sikude no feti anda me munyani on tout mena men accangon tun sikude hani ko class fetu be wondon wala jonno si tawi ko ngal leni rawangal jorata do wonde arde wi ala ren anda e porto hoppidu résultat yaltali bale hoppidu résultat yaltali mbay fal hoppidu résultat yaltali mbay fal min wala de mbay fal ka min no ma ben no mari bukki ay bukki baba ben hoppidu résultat yaltali lad pula rewi do wugi atay ko lutti o jonnuma ankadi ayay memudo do woson kay kala memudo do wonti gina tay nyonya no wodi rewbe o aduna do ya memu ara gere wadi no wodi ko meme tak no wodi rewbe yata sina sawa ta wono hakkude mo ayno mi dari mi tay ankadi ko testicule puccu jogida dari mi tay ko patte puccu jogida c'est pas grave ngal na people hey mena men gayna na puccu ay fu nan sina rondu gol ba dolle ay no ngari ndal mi tay ka hakkado no yurmi hakke no yurmi yalla daddo en hakke no hawni ndari mi tay bibbe yalla ji kabiru be fo kabura buri hakkede an hakkeji din no jokkuma hani a ronku sedde mum nene ma tigire ko ni si ka fetudo tawata kay dun don hulbini on va prendre le dossier mais laissez-moi prendre une goutte de l'eau jomba fetudo ara kadi ko saltudo
Ndun no hulbini. Jonno. Garde andi min kala mem do dossier on ti gara witta hore mu. Dagande men holla no dewgal ngal humira ka nene tawaka baba tawaka kaw tawaka musiddo tawaka. Wo ko dewgal. Min ma jidira ku ko yaw kuntu kun dako ka yimbe be. Yummirawo wana. O ko faddi o kanyum kadi ko gorejo Sekou Touré. Gorejo Alpha Condé au moins. Azon 88 ans. Na 73 ans de odo ko gorejo Alpha Condé ku yummirawo. Gorejo Alpha Condé woni huude di piiji do. Yummirawo ku andanda hore ma yori ken gorejo Alpha Condé. Asika hajja naniti sherifu. Ko gore yummirawo yori ko hore. Yummirawo hakka ko gorebe Alpha Condé. No lorra do jama du fosi a refaire. Tout ça c'est à refaire. Quand nous gorejo Alpha Condé harnanta yimbe be ngaduna. Mena mo kike amen bombay mo men wada blende. Mamba noir me ganta hore ma. Bon, retenez cette vidéo historique du pays. L'homme le plus civil en Guinée. L'homme sans souci, l'homme sans stress. Pai kusare. Kandari dame o atawa kanko tigini mo timitis. Min ko min be walta fi mum. Awan gengida mo non famali raison. Tapote like on bus. Dare do hala no Maria zo wadi. Pa heutika mi jomba reno. Minuti nene reno. Miacha ni be message hanjoni mi jabaka. Jabatako. Minuti onkul be mabbe be. Ayo. Mi jabaka. Jabatako. Minuti koto mabbe. Koto mabbe me heutika telephone de wotere. Oui. Koto mabbe inni wo reno no jomba. Lande pularino jonniti dey. Mena men gerino haɗum ɗon lancama men jonniti fewme falaka o yori ken. An ka fetuɗo fenfere ka fetuɗo wo dewgal ngal ko londoro huma kikalaje fimayɗe cigarette ka woni tanade wulenara heɗe mi yaltinanayo na min ɓe suti mi yaltinanayo raison kono ngal dewgal humira won faw non no ɓe inni o reno no jomba yiɓe ndarude ka social media renon seedi di e modi ex modi maɓɓe kekuwal ngal ɓuri enna kekuwal ɓurama ayan ka kekuwa an déjà da ɓuri keku an ka mbabba andi mbabba ka lahma ka vrai mbabba siɗa anduɗo noon ko wonɗa ko mbabba a sortoto no ka soriɗa ɗo kono ay noon ko ɗo sornuɗa jama o yiyay a wontay taw linsere anna fo yiye si wawa gasude sabu na an ko kekuwal teretuɗa oɗa kono an ka vrai mbabba andi kulle ɗe fof ko ɗum ɓura huɗede mbabba e tew mum ñametake sinowaɓe arno guine gollugol stade ɗon tan lansana konte kiroti ɓe ñaami ɗon babbi ɓe puuci anna fof no fillo fiyon histoire an ka vrai mbabba sabuna ko wonɗa ko wadde ɗo ko mbabba tuwata wadde bano adama timmuɗo marɗo hakkil no andi o yummirawo ɗon na jombeteɗo ay noon a reconnaissita dewgal ala hakkude mon ko mbabbi ɗon jooɗi ɗon kadi e kula beyi ɗon haɓɓi sundu fowridoji ɗon waɗa penale yimɓe feetuɓe ɓe yimɓe luutu yimɓe annasara yimɓe alyahuda yimɓe bani israil yimɓe hakkaɓe huɗaɓe qur'ana la ilaha illallah babada rasulullah heppingol leñol fulɓe yurmiɓe yimɓe feetuɓe no accayo jombidir hey leydi ko woni huude no pale no duwa ƴettude o dossier mi halfina o dossier commandant Ali Touré hakkude Allah an ko ma be o ɗon hande e bebinet no ɓe président ɓe Canada no yide ko sattini e pays maɓɓe o no Canada on waɗi ko muusi e ndi leydi mo mi anda ko ɗum bonnuɗon ha tawata canadien ko ɗum ɗo mérite no handere miɗo nanayno haala canadien mi wola mi akkitoto ɗo haalaji ɗi yimɓe ɓe nanata ɓe ɓi feetuɓe no yalti ɗo no wola penale Allah ta ɓiɗɗo mon jombire ni jaɓe amina ɓe andalan ne la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ɓey no dekka poson yimɓe huɗaɓe fimoɓe suite président Canada o no dowa darde fiɓe heɗe o ɓi feetuɗo ɗo ko ma awle jama o ko feetuɗo ni oɗi ka réseau sociaux no yennude ɓe mi nodditani kotirawo la renon mbiyon somati par ce que ko kotirawo renon duwa yaltude défenda renon e hoore takanero ɗon huɓɓi ko foti fela on ɗon fimi sitte hay ɗo waywa ventilateur
Fimi doro guma yaltareva. Do hakkidi Allah o peydo yurbi gine bi nambara wulbini do. Let me know video no block yo débloquer. Vidéo débloquer. Il faut que ça bouge. Il y a 1600 Guinéens qui nous suivent. Derrière ça, il y a plus que ça. Il faut que la vidéo bouge. Il faut tapoter. Il faut oser de débloquer la vidéo, les gars. Tapoter. Galdeo Afrique. Oh, la fille m'a galami mbeu qui est humain. Aya ma simba butini no nebi. Kunji dira ungaitun ko kataku. Ko ojisa andi mo uko yibebe. Kaya wo kio doka de problem. O doka de watta mo linsere. O doka de yeddina mo berko. Ye kunji dira no maji. Nani wo kanku ni famille mako. Fop be. Ala mo weldi de mo ko jidira hakka ko. Yo alla dande siga o lenyol. Yo alla odo siga be no ma yata henya. Toranta ko mo mai dai na inen tagi mo kono kunji dira ondo kundo anda ngurdan ko juti kungino hakka. Epi kunji dira ngala barki. Jidira on nati urdu le ukko yimbe no wala tum penale kunjidira on randi masibo kunjidira on buri geref kunjidira on musured kunjidira on musiri wa belbel ando bi wala tawa kunjidira on kella on ay no feti la bidala jikabir bur ko feti ko no hulbini accu golo rewbe ya aventure ala jokkodira e goto dum no hulbini tagoto jabu debba muntu ya aventure nani dungi no boni ko waju pay ko jabe no dungi no halkiti taw jabu biddo muntu ya aventure sinadu haray no hawni biddo muntu ya aventure biddo debbo ko ma wada siga di piji do biddo debbo tungi aventure mi do Belgique mi do France mi do Allemagne mi do Canada wallahi be siga di resultat ji do ko yurmi mi non ko fo e video ko mati wi no faala biddo ko don no mi fena naali masina harame yai redu don do gorejo Alpha Condé no ba biddo tappe sur giga lando don dubi Alpha Condé di ko yai do ko bobo lavado ayi don dubi makko di kanko Alpha Condé ko nyalande wotere be jibina gorejo Alpha Condé no siro tona gere guro ses hay be den habbi Canada dom ya peti a yurmila wallahi ya mi ndar mi tayda yurmi wallahi da yurmi fe ti fe pitié stay gore Alpha Condé no wadane redu guro ses hay be den habbi bobo indi tiro mombo Amadou Simba la hawla wala quwwata illa billah na ko may kontu yurmi mi do kirda mi do jala. Regardez-moi en action, les gars. Regardez-moi en action l'homme qui n'a jamais perdu sa valeur. L'homme dignitaire. Ah oui. Gorejo Alpha Condé biddo. Hulali musibbe. Bolonda noddite people. Mbera be jento roi on the world. Allah wadi barki Amadou Simba. Dari mi Amadou Simba. Harida sonji. Epi harida tampi. Epi batti men intervenu no e piji madi sabu hari a sonji ke adna maw wodi jidira o siko nati adna maw nga sonjoto a ittoto ko jijam palla wonto ta ko palla ndakke ami fenanalio ko jidira on do jibi tibi dolaji kabiro ko buri bonde na mewolay hari madi wo hari golle makko fo ko fi majjere makko den kono jono walli ni dun don wo manata de blogger yagal jono go yalta tawa kadi ko sigadi piji burdi e halkade kay o natta mu la body fi programme hakka e pida hakka few yurmi ha yo Allah dandu biddo goddo wawde ni dare dewgal ngal no yari nani dare fota tapote wala tapote hede Mandal woni wadi kon si tawi ko non duira wonirde haare ko koto mabbe loyde fiyo be wontu debbo pullo ka nder leñol koto mabbe wadali fino tetrori be ni ma kotirabe mabbe ben ma miñirabe mabbe moi je sais pas mais ala okade di kono mi yaali goto e nder kotirabe renon ben e nder miñirabe be renon ben bolonda o reconnaissa ko jidira on halkaku bolonda makko fo no hawtiti hudimo na nene makko na be makko na musibbe makko o mati ayurmila
Yo madi o malaji kabiru be de pida yurmi be. Pida yurmi. Madi o malaji kabiru. Yo. Kondo be birma cirini. Hey suka be no halkiti no wonti fi ma wadorogo. No yalti dina islam no wala fi bani israil e pikadi. Be ndara be tawa ko kunjidira halka ku rada ku leñol mum. Rada ku famiji mum jidira ku jeyaka. Tawata ka ko huwata madi piji do. Yeah, no, taw kon du nene ma wedditi eppi. No. Hey nene ono jodi suka mun no halkito eppi dun no yurmi be. Nene ma mi fa mali. Wallahi biro ma no jibini do biddo kono. No yurmi. Yala dabden kuddi. Andi mi nana no sasta bu no wada payanati benni wobe bibbe hebabe telen kamiruji to. Ebi edon ko gera be famu ndirtaki msikki tun dum hino to. Fami ne. Onon do Allah no hudio vew. Regardez, non parle pas maintenant. Moi quand on parle maintenant je réponds. Voilà, c'est ça. Voilà. Arbe defandireno. Parce que kekwangal ex mabbe yalti yennibe e heso aduna on fam wali abepi penale lugu de fos abepi penale tamo jakina da ukodo da yurmami toro da yurma jama parce que ka fetu donc adwa na le kabano ono anda dun ko musi si go modima a debbo ex modima yalti yennima heso jama on a wadamo fos yo dugulabe wan fatu nyelo dugula wano ma ida andile ande ko fekkida tay ko jedira un pompi ma o ki dossier ji fatu nyelo idi nge piara anaji dama piala barki ako fieno wadanta rewbe komba gorkori pogori fetundi endia epikabe anko jijira wadanta gere ko gore e matu woni hande gardi lagine pobori anka pobori anko gere rewbe watta gore e matu woni fellude Pakistan do Israel do gore e matu woni luppade don pinkaaje anko ko kunjidira wadantaage an afeti wallahi an ameden tori Allah e mayo Allah jonte hakkille baade parce que ari da feti kono ino hawri kunjidira ko ni ko najire amat simba e problème jido opposition a yontare wa yalla ma wande ko yummira yori kengu ko wallahi hay dina Allah kan ayalte ko neddo majjudo verella ifuju vrai hakkado quoi billahi wallahi taala sai kiti makodi ayatawa barki jokka naka bornande naka kodi wonde mi yayi onno wadi kodi mi ndara amin nano jidira ko la ifuju no c'est-à-dire hay ka bornande makko elle est désordonnée. Elle est très désordonnée, elle est trop désordonnée dans ses habillements. Même si tu le vois dans ses habillements, tu vois le désordonnement là-bas. Jitira unhakaku. No, kunko ji unhakaku eni yumira ungore ungalfa konde. No lorra do yimbe no la penale. Min no min mema na yonga sintiro. Aha. Demande ko kambe tigi ari sotenuma walluma angono wallu don ko dugulabe onon ko faatu nyelo mar don ko wallo hono mar don ko wallo faatu nyelo yimbe feetube on fode ko lawol feetude jokkudo eno dum inana hore dum don mo fa ok reno kambe be jombama on fena ide on fena fus do ko kele yagal wonne dewgal kanene tawaka baba tawaka inu tum on kelo diri kaona ton bani Israel ko ni jombi dirirte me ngandade andi mariage ji din no dudi taytelen bani na mere Allah hudi o jama bani Israel be hakkabe imbe hakkabe imbe jeabe bani Israel be stay ko ni jombi dirirte andi non jama menen doga menen fulbe be mo jombi diri ni me weccina mo ha o jama ndiya ko kele yagal dun do menen on tigi nabay goro dewgal ngal hume n'est-ce pas voilà c'est no bani Israël ko ni jombirta kadi andi non peuple
aha ene ndenga ndasi kade dewle do kanene tawaka baba tawaka kaw tawaka no oe wakilike mi no di viro mabbe mi no di kotirabe mabbe ben mi no di ka oncle mabbe hay goto jaba kilam jonna gonna no jobbindiri da bobo labado bobo labado mama nene tawaka baba tawaka kaw tawaka sibbe tawaka akone dew galli ilando bolonda angondo kono e yimbeni kono e yimbeni hakkude wa yalla wada dewgal nene tawaka baba tawaka kaw tawaka minyirawo tawaka sibbe yibbe tawaka. Moi je me demande ça c'est quel mariage? Selon vous, entre vous et Dieu, ça c'est quel mariage ça? Ben Israël soyi me inde ben quel daton et no golle ma fait de voilà leur système. Regardez leur méthode biologique. Regardez-vous même avec vos propres yeux. Anda fala bi dama jombira ni sentane la vidéo au maximum possible s'il vous plaît. S'il vous plaît. Femme. Femme. Awande kay nouvelle keso yalti il y a 2 minutes wala mo joni. Voilà. Femme do ni mi do support Dumbuya. Fi piji do woni wadde dimbe adani lan kay do en fo nyaade do. Dumbuya. Dumbuya tipinique o halkaade do kadi. Dumbuya. No, Dumbuya sa jabi conseil di andi ngara ko ene. Tere ben kullunku. Hey. Dumbuya hey. Sikoni mimmi do weltanima de golle de onda wadde do nangugol o bandi o système administratif fem pas de députant Sékou Touré. Non, franchement Dumbuya da sosire du nan hey ono nanga bandi o ino naba bila ono wadi action mo mi yejjitata o ko mi atti yude kasudu présidentiel lu dale ko nde nyande harbe no fetto e maninka akafo o andi min si Dumbuya arti tu ela yuela di landi jama on dare ko piji ma di Dumbuya c'est clair min Dumbuya en tant que da wadde ko wela tammi mi wona fima min goddu ngala kule men ko sa wadi ko metammi mi bombarde kadi vrai tanke da wadde ko wela tammi min si mi tunda bi bandio parce que andi lambe buyno lagini feddu beben be wada no affaire sabuji ko nanda welida mi hunde wotere ala sam ay min sa andi kelani ya be pina la vrai ça c'est important parce que lagini no besoni insister siga odo ndare wano odo en kono wata détournurde di buddo wo kanko ba adjenje mabbe umba o be tipini ka poste mabbe telenka habitato minio do le 31 janvier ministre be fulbe be yo be prépare ministre be fulbe be mi ala ni onde mi ala ni ono jokkube Ousmane Gawal no chowtono wola penale Dumbuya redressa do fop parce que be fo be wujji o wawa ta wujjude wi on ko Dumbuya woni ala gollude la bandire mesi koni Dumbuya wallahi billahi tallahi mimi do apprécie wobbe non jabata apprécie de koy fewde do kono meden apprécie kala kelluno do fewdo ergine wiano wujja kala kelluno do don andite yite ngen sunnira yeso e baaw onon kay si tourji moddi ngari hatta men kellana général joni gala way beydu de grade wala marissal y a pas de problème si koni wadu grade marissal parce que kanko o dufay manika o dufay soso o dufay forestier o dufay fulbe futa joni général grade général no faddi wadu marissal lendi libre pour toi gardu lendi sina wuccube kan ñewo ko détourne be milliard mbudi ni manin ka hono da radio na yalla yo kuuda ta wadu enen beden tori yalla la ta kuuda ta wadu skoni ino gerdede no wujjatu hino ada no be no feti wallahi billahi tallahi Dumbuya kay no sonji ko de min sa jabi conseiller jiandi wallahi min
ko min gine woni baawmi min ni gine ko ɗum ɗo moƴƴanimi ko ɗum jama on jokkata minen min alana fenade dey tanke ɗa wadde ko welata men meɗen wolde a waɗay ko mettata men tum min waylita no miɗo welti ko nangude oɗo kadi o hewto e kakiriyefu o ko piiwadajo sawi moya sikka e Alpha Condé ñalande aya ɓiɗɗo Alpha Condé ñalande musidɓe oɗo kadi o ɓe holliɗo urgence Guinée détournement de mauvaises actions au primature bâti voilà au patrimoine bâti public Mohamed Doussou Traoré et son adjoint démis de leurs fonctions oya yo nene onon kadi jango kakiriyefu hireten pinawol bene dumbuji juuri na du yitte dakkali ɗi no min ɗum no welam miɗo yiɗi ɗum ye bandiji no wujja tu ino wujja no fami oro on mbo waɗo waɗande mandat d'arrêt ɗimme ɗon ko fenoto yalte ɗe penale ma honno waɗo waɗande Dumbuya mandat d'arrêt fenande huɗande on ɗo yurmi hay puccini waɗanama mandat d'arrêt o nangaka kon wawan ɗon Dumbuya sina ɓeydugol kanal min no yalte nde fenande mum kon wolan to fenande ko mandat d'arrêt contre Dumbuya on mbo wawi windande o mandat d'arrêt windanemo mandat d'arrêt sikon mbi bemmo ɗon hooli ko wonɗon ko wowlude taw yawɗo windon Facebook mettebo mandat d'arrêt sikkule menen hande kay meɗen eɗen penale mon yaltino e ɗum heeɓi depuis le 31 décembre 2024 on penale mon ɗe ala ko ɓaari ko mandat d'arrêt international onon jotto ani porto fenana min ni on joggo esprit sendiɗiron gonga e fenade comme omɓe ɓi babba wawi waɗande Dumbuya mandat d'arrêt international hombo lanɗo hombo beppa Afrique ɗo waɗa o ɗum hombo wawi wadde ɗum hay goto kala waɗɗe ɗum ɗo min seekaymo fewde ɗo ni kala waɗanɗe ɗo Dumbuya mandat d'arrêt international min seekaymo autoversion ɗum pagay ala yo nangu bandiji ɗi fo o waɗa ɗi ka prison tutti a référé à un d'ordure ko ɗum waɗi min ni yimɓe ɓen watta ɓe manifesto jooɗe habbo ɗon yi on golle min mi monanaki on ha ñande nanɗon ɗo Ousmane Gawal dessous de ses fonctions ndeñande ayla miɗo andi ñalande ko woɗɗude woodi e ɓeyni c'est le deuxième patrimoine bâti public o dogi o yalti leydi ɓeɗe ɗaɓɓitamo lampu min nangay nini miɗo faala yo Dumbuya waɗa mission nangugol ɗin bandiji ko anna ɗo min nangaɗi min haɓɓaɗi min nattaɗi lagini wallahi hari ɓe tampini jama kono ɓe wawata sortirde ɗe kanŋeje men kattutoon dor kattutoon oɗo kay détourne wona o kalti ɗo fof ko ɓe fayninowo selludale suudu makko ndun ka woni ɗo wonaka moƴƴi oɗo en no ari ɗon kanko e ngal koyngal makko taƴangal himo yaha waɗani aye Alpha Condé ni o yarata bunna virgule jo uyeyede ujjabuɗɗi yalta leydi Dumbuya min ariɗa mettanmi kono joni siko ni ɗa welanmi nani siko ni wontanara grand wallahi billahi tallahi siko ɗe golle ɗo fuɗɗiɗa haray wontanara ara falama nangude soɓe ɗi ko feƴƴi ko fof koye sama kala wonnoɗa minen siko ni nangugol bandi o par ce que mi haalanima o administration wallahi ko administration bonɗo ɗam wargo o jokkay ɓe doguɓe selludale fo yahi toon ɓen kadi daruɓe moƴƴa ɓe yuɓe kay IFDC hey ta waɗan goto masala goto ta waɗan masala seeku kala wujjuɗo hay siko siɗɗo an wallahi miɗo yiɗi kala wujjuɗo hewto sirete yo ɓiɗɗodire nder to aywa tef on suma fereɓɓe gollana leydi par ce que yimɓe ɓe ronki Guinée no soñji ara Sénégal ɗo tawa courant no woodi ndiyan no woodi yaha Côte d'Ivoire hande hay Guinée Bissau sansi hande hay Guinée Bissau ɗo sansi ko ɗo ɓe jokki Alpha Condé bonni mo e lan bonni projet ji ɗi fof an kadi ɓe ara ɓe suuñoma ɗon e wujjugol kan e jaman ɓe détourna kala ko ñawla adda e leydi ɓeyna moƴƴa Dumbuya seekuɓe meɗen kellanma ha juuɗe no ngula fewde ɗo ko woɗɗa ko wadde j'adore le système yimɓe ɓe yo wowlu gonga yalta e fenade ono
kono meron kadi be wujjaybe de wujji jawle amen foppo yaltini e ndi leydi don wujja tun hidon wujja soda appartement ji hidon wujja soda cuudi mena si odo yahi kanyum kadi are kono men gerdata onon ko ardo ko e wujjuna ba be no soda appartement ji Paris appartement ji di 2 millions d'euros 3 millions 4 millions 5 millions dumbu ya sekube min on do sikoni mi wallete no buyinirabe en distance wala sikoni jama wara no welti nani min ko accata ko foko hunde wotere ko wargol fulbe be misa acci dum do min ngare ko enengoy mi sutadu parce que o warti ndiro dum don ko yo accu bandiji woddi di wadde mbudi wujje jawle jatte fenande wowle be fo nanga medja ka baba sirete dans la maison centrale mettez là-bas mettez pied les étés dedans c'est des voleurs un voleur n'est pas bon dandi non fulbe ben no arde fulbe ben oya si be aben yangi no koki mbudi sodi otoje no koki mbudi no nabande be 2000 euro 3000 euro sanangi be dumpu ya goddo woni mi sekay mi na fele hulenar jamaa on sikoni dumbu ya jamaa on ko landi ko butte sécurité nangu bandiji din ara no organiser election jonnita kala gagni do stay ko gagni jamaa wala baaw ma dufa wujjebe min nali ya gollay kono do e 2040 yono ara fi condamnava caso di Fofana 15 ans de prison comme wawi dum sina dumbu ya caso di Fofana 15 ans de prison 15 ans de prison ferme mimi dumbu ya mene me wona contre ma mene ko contre système be en sali bawma o mi ko metta inola sa décide non itugol be bawma ala hatta arte ka wowi do min dandi min mi ala ko mi huli min si mi décide darnu go la viola ero kamungal dara terate menen ko o système be fala wadde bawma ko me woni contre mu war goldo fulbe wiya fulbe ben koni dum gasta jamais plus jamais sa yara di o système don tout wallahi famdire kono système innugol leñol kari no contre leñol kari ara séquestra fulbe ben piya be warabe dum don woni mi jabantama few kono sa wi dum don akki pe wadana suka be lekkolji wada terende futtuji wada lawi dum don no jaba nangugol bandiji détourné di kangi détournube buudi wonobe fenande waddinira dum fo heddo dum medda sirate c'est important yimbe be wona ta contre mado parce que menen lammimma donc sa wadi non ko jama o yidi kon jama o yidete sa wadi ko mettata yimbe ben kadi anyete de menen ko don me yaali menen men jokkata ron ko do men jokkata anyado menen ko gonga kan si do wopi ce n'est pas trick be wonbe ba yinude do le pays n'est pas commandé ko fenade pays on no commandaji janno yalti hay sibere ko nisa pays on no commanda no commanda ko do wata support de fenade donc o bandijo do o bandijo do no hakka be no détourni buudi goddo wata andre dum foti hibe détourni buudi on peut même pas imaginer combien. Non, min comme militant gonga na mi militant Paul ou Pierre min dumbu ya wana parti politique menen comme militant gonga wana militant fenande nangu gol wuj ono ko fionno yida gonga goddo wa détourni de 4 tonnes d'or mais ko fi lagine wonde wolde ka goto dido perte no wa détourni de 4 tonnes d'or dum na wona gol dumbu ya ko wona gol gonga be wi hey ko anyuda bareru ndu wo ko anyuda wataron ko wide nyiije mayro no rawni na e wonu tum mone goddo fi won gol tum mone makko ti dumbu ya wadi ko tawata dum hino yaadi e sariya wo le wiyen dum do no labirani ka taga ko mettata mama ko wadi ko boni wo wonde an kadi andita mo yam hey koko wadda do ay sa welata lan kon dum do no wadi ayal wonde ay supporter be Barça ben no kella na supporter be Real wonde supporter be Real kella na supporter be Barça dum natana nangu gol kaso di Fofana nanga Jane nanga Amadou Damaro Camara dum nako boni non
nan ko boni non ko weltete hol gol ben do détourner budi depuis lansana konte lami be yino dufa budi bandi salte oy dumbe wadi coup d'état o gayni kon me marno ko be yame wole pouvoir a quitté dans la chambre de venir à la salon na dum be wi be yakadi be fuddo business mabbe ko be wonno ko wadde tan Alpha Condé be jokki Alpha Condé be reta dini leydi ndi 11 ans be reta dini leydi 11 ans dubi sa poego odo kadi yari be jokki mo dubi tati e lebbi tati men wola ni ma be jokku be mado be si be jokki ma be jawnete pato mabbe on so fuddi ke be nangude ay men wowli men innay ko fenande men inna ko fenande men jokki men ni kari uji o ni okke mi verify o yay o verify o tay be uji ben nangam enen so wadi dum ko me weltano mo men ko dum do me wawani mo men inna mo yo continue yo seku be yo natu be papa c'est tout as ko me uji as ko benga si me uji ko kafako yo be soka kaina ngide kauno ko la mo ndu faldo on do ko fala kala la bi ko yo uju acce don wade masala tu fe lendi perda du watado du wata ka lendi lagin mena ino dumbu ya ko landi ko wi wo mo fala yo lagine buttu o heba no gollira mena me walla mo halendi buttira wa silip putatiru haray gota yaltata mena ko dunga jadi yo gollude si mo mari no gollira yo gollu mena ko woni dar tonde mena si tayi mo wawi gollude o yimo wawi gollude o wada lagine ko Paul Kagame wadali bismillah makko yo wadu mena so wadi lagine ko peyame na yo jodo do amerdu go yimbe be faaleji mo ni dabbo be lamu yo hotu be ni be hotta be wi dum watta mukko na to naga oy mena wotere benda didi benda ta wotere tipota ko fenande ko woni jamaa on pietake do mere fus gimbe be ware take mere fus jamaa malikanse take mere fus voilà goto na ko wona ngai goto kono si gonga wadi ko yimbe be wol yimbe be nginna dum do wadi ko ni yari ene ngaccio me ngalay ko yimbe wadata mako yimbe fala si me wi gonga kam me wola gonga kam si me wi fenande de me ndan do ko fenande di bandiji di tumbu ya woni nangude do no wontiri wodo be baaw ton ala mena me walla ma hale ndi butta dok so yimo way gollude men hedo ntu woni der ton kala no yaltude do mayani ho ha on tigi ye mena ko dum mari ko me wola ba mi fusala ko mi wola fi Senegal rien hay e hunde sari aduna rien ko blogger be lamido kala faala dum dare ko feccata ko Senegal yo tappu ci Facebook on tigi ye menen koko Allah holluma e nde sare Guinée do menen ko menen intervenata ko menen woni intervention rapide famine kon woni dum onanga bandiji ni yonayo men wowlu mimi do weltani dum non dumbu ya de mi suudata kadi mi suudora mi hersira ko nangi kon karamo jaabi tijjani koyta o dusu konde mi anda honno e hon bandiji wujjay mimi do weltani ma général dumbu ya fi dum don dum mono faala maye dum ida weltana dum si bandi nangama bandi ko bandi dum bandi ala yurmede gato dengo dossier artenge dum do voilà parce que bebe naye mélange pijiri fami ko to mabbe ko innibbi wo reno no jomba mimi considera ko to mabbe ko doho ko wado e hore mabbe parce que fewdo on sumati hari ko faddi wo fe I enna renon kanko e modi makko ex modi makko be seedi honta be seedi social media honta be seedi ka réseaux sociaux be jombindiri ayang anka hakka no terte do fetu ben feta enenge wola gonga kam wola gonga kam no duna problem hay goto fala do yiduma acca don menen ko reality woni le di do meden fono yidi men ko gonga woni ton wala dunna goddo jeyi na hay goto jeyi gonga kam ko alla jeyi ka si gonga wadi ka wadi lanni point bar men accake ko yimbe wolta ala jo bay ku tesa ala foppu no e heso jama on wadi foppu ko e heso jama on wadi donc hombo innata han joni renon ko beygu ke ko angal e hore ko reenu donc ankadi fenanalima jango o mo yata do reno o accete o andi ko jelo jombi mo seede mum
ko yelo de o kelondiri o seede mun andi anda am dari fay ka bulaw sikano non an debbo manipulete sikano ka waya wala ra boylete kono ida yurumi andu ko jidira ko ni ko ngari ko manipuliri Amadou Simba ko wadindiri Amadou Simba yimbe be fo watta yila be wi non waju nana tawuda do be hollita non wo hoyre wotere jona tawuda da awola to na fillitimi nana watta yila si ajai sa jabali deza no anka fetu do antiki dandali dum hore ma bolon da fono aldi feti ka hakkado famine jama fono aldi foti ka hakkado mi tewi nani mi tewi pas voilà tewi kala mo metti o wadu kala ko fala mi tewi stai ko mi porosity e politique mi tewi ka woni benga ka ko dépense ben ma mi wuri mi tewi ko do wolna gonga tout setto sekkoji mom menen ko gonga kame wolta nani e wolta ko welta yimbe de voilà donc gonga kan wela fap o ida gonga kono musta ko do wala gonga tumono do aha donc o ida sharia on appliquer sharia on applicama chon fala wona no ma chondo réalité on don gonga kan no don na menen ngadi ko ari de les gens se méfient de nous voilà c'est quoi ça mi tewi panga la passe anani tewi nani tewi voilà bernde ma butu anani bernde ma walo dai o ida gonga mi tewi mi woli gonga mi do welti si bandi nanga makale dara je suis content ya quoi kele don sikula mi do loppa ko yimbe moni ma welti min gonga kanko gonga kansi mi gonga mi wola min yo 2025 do en sokkaju si go ona welti walla weltaki kala mona ni do dumbuya mo doginde welo kono akiri na yoto jogi welo il pédale en vélo ya zero allez gérer entre vous là-bas na me ya ko fewndi me wola yo na me wolu fi yonnu me wola ide c'est me yi me ngandi dunno labani me wol na yimbe be ngara yimbe be kayno suti famile ala za ala do wali derto na mono mana me ngal na yimbe be ko dunge yito kako me wol ko me yiyal ndare blogger fenay be ben yimbe be ndara tadum yimbe be like tadum ta wala yimbe be fenani hande mari sukabe keldu be lendi tabe no tabiti on Abdoulaye Kula Diallo ben dogali hande leydi Conakry. C'est des hommes dignes, fils du pays, qui n'ont jamais pris fuite comme nous. Ils sont à Conakry. Ils sont là-bas matin comme soir. Mais c'est un bandit on n'angindid. Quand même, maintenant, comme il va, il faut apprécier comme il va. Sapo. What do you want that? Maintenant, c'est bandit qui a pas, mais voilà, net. C'est donc bien d'aller, Italie, on a ouji. Oh, you want to get out to? Ontigi hewtal be wada manda dare ti patay lendi ndi fit daray ko no faldo o futti ke yenno daraji futtaka pio yurmammi yo don wadi do photo Aliou Ba ina yenna ni yennata si dan gordi Aliou Ba no maison centrale yaltinano ko très simple to wattore mo yimbe jofobe to wattore mo yimbe datube o yida gonga Aliou Ba no maison centrale do what don't do photo de Aliou Ba for what don't profit ça servir à quoi? Rien. On wow. Rien absolument. Menen wombe aduna ben andu be ko no lendi woni yarudi. Woni bawo amen. So jabali. Ya nguko do be seka onga. Fasuma non aronka de hullugol. Sa mo enne malagi ne lama ka fe do detournu be fo maison centrale ko dunya soka ko du woni derto. Non e dumbuya on kuday. Vous allez régler ça entre vous là-bas. Comme il doit andi tung, artiste on fout que vous jude. Regardez, comme vous voyez on va ande dundo. Wano holla on doka di go o kadiko hakka dogo. Banque centrale, un bon de 14 millions de dollars. La hawla wala quwwata illa billahi.
awa ka banque centrale kadi Doumbouya yayi visite tawi cadre jogo no wadi ton bom 14 millions de dollars. Est-ce que Doumbouya no wawi accude dum jodo don daro do kadi wo Doumbouya ne plus président de la république an imam madiw do wade de suudo wotur wawlon ko faldo mo wi Dumbu accumite do min yennindirta. Attends, je te bloque directement ici ando voilà attends non a hoyre woni do menen so jabata gonga mo inni Doumbouya na président yon tigi cikko lagine wawla dum ndara ko feƴƴata kon min naali dey mi anda ko arata jang kono hande nde nyalande do mardi 22 janvier 2025 ko Doumbouya laami lagine mo wina kanko laami tan yon tigi tipporton ndara to nami wolanton do fami gando descend en Guinée tu dis ça là-bas allez gérer ça entre vous voilà donc entre vous là-bas nous n'a non c'est pas mon affaire comme il dit tout moi il est là Guinée la maka on dit que Facebook wala tado kala wi do Doumbouya la maki holla te do photo makko hande abbi mi holla ma parce que nous kasa awrali do peut-être tu n'as pas vu ça on yalte do nan fami yalte on comédie mon ça c'est du passé. Nous fait une, yalte un rêve. Son jabal. L'outon est un rêve donc. Non, mimi do barioto. Mimi ebino otari ay nen ma jibinali ma. Ate ma voiture Ayi. Mena na men tampu ko gonga me. Mena me heb auto jari Doumbouya lamaki. Mena Doumbouya arta ikalam me de marioto. Min o ma Allah hollu ma do. Na Doumbouya holli mi auto de. Ko gonga andi ente ko vérité ko don derto terte di piji mo fenadeji na auto je men fala minga ato Doumbouya lama de mi admi do jogi auto ango Doumbouya ya akida me auto na Doumbouya woni patron ngande min ko hore amidi ko gonga mi subi voilà c'est ça la vérité donc ande gonga ando fenade ko no way jodo ade wiya ma Doumbouya lamaki encore to wawda nande dum sina rêve. Tawatou ma fille au cours. Faut pas être comme un con qui ne connaît rien. Tajabu goto hola na ma hala kabenda. Ta goto fetu ni. Tajabu goto hola na ma fenade. Kono wa mande Doumbouya lamaki. Ambo wa ma hola ndelu. Nuba nana adu sina hala jente. Iwe yida inande di ngala jitertenu. Kwa hala jibobo beno hala jidi alaka fendi. Mwala na si wieba iba ene banna iko fenade menen ko fi détournement jimbe wona be nangede menen ko dungani ni menni ala dungani ni men ande ino Doumbouya be mi holla mo o yi so ngin le wala ma ki mo ay lo kona ki o yi regardez aujourd'hui comment va ça vous voyez o ma dogi na welo ji kona ki ya Paul Kagame ka tu vois ça ko posa njombo susi wadde dum kona ki fe on ay god vous voyez regardez vous même. Donc, dans tout fenade wa donc ala. Donc, c'est de vie réelle. Asitawi afala ka yude, ma afala ka nande fi mais reconnaissez du fait. Reconnaissez du fait. Donc, anden hina. Donc, prenez la vérité et laissez les pagailles. Bon, rappelez-vous, on l'a au ministre Dio. Au ministre Dio, donc, a dit Ibrahima Kuruma. Oko ministre Dio Alpha Condé wonno do ka habita. Ato itede. Ibrahima Kuruma. O kanyun kadi kiriye fo mbabbi mogoy. Wo mo détourni 12 millions de dollars. Ibrahima Kuruma, 12 millions de dollars. O détourni fewndo woni ka habita tan Alpha Condé yego leyde. 12 millions de dollars. 12 millions de dollars. Fami, men wonu ka poema gando. Misiki dimpigi don donc ala kune men, s'il te plaît. J'ai un grand respect pour toi. Peut-être on ne se connaît pas sauf sur Facebook. Mais si la nyawi ma misiki si den wadi dia faire ko hunde wotere, ko fendo walitino be agent de l'axe. Rien que ça. Donc mi nyama, misiki dum concernama. Tu vois non, sois tranquille petit. Bon, moi je parle que de la vérité. Vami.
on yida gonga minna mo yida gonga on tigi no wa yahude réalité ji din ko réalité c'est des faits réels donc do nder ton Ibrahima Kuruma 12 millions de dollars neddo goto on ko lekkol ji jelu darnata o do kadi kriye fon wi be mbabbimo ko wi non ko wi kanko Ibrahima Kuruma o kanko fewndo nangete no hari kay 100 millions ala ka compte makko be yo tutaydi tous ces biens seront saisis attrapés et yido informé ko président Ludalen toñira ko ergine ka hari yimbe be fo no moni no ide wanano woni ide okay be yani suudu mabbe do foyi jonno be wadu be dum kambe kadi be wadi buri ko be wi ko Ludalen wadi wano wolo tun 12 millions de dollars o détourni kanko tu si do boya nangi on do jama on duwa ka weltanade mo sabudu no arena corruption hakkude mo yalda e wonu moné ko konta wonu moné ko woni ko wadde ça c'est la vérité pire et sûre comme ne wawata on feñinande ko on fewnde leydi la Guinée din ce n'est pas un contre-coup, ça c'est la vérité, c'est le principe, c'est des faits de notre pays. Donc jamaou yo andu to be wona be nangede do fap ko wadu be action ji détournu be de bien public. Ibrahima Kuruma o yawno sifo do tuudi koya nyande gore présidentiel de menda konto be yaay no ko burama es konto be rewi don be ndari am sikki ko procureur do kako avocat ju états mun no liba ko Ibrahima Kuruma o yawno sifo do ande o do récupérama me jama kaso min ko wawata indi du dumbu ya ko merci no fedi hande bouyemon no chowtade ba Ousmane Gawal ka je vais prévenir la vérité minion Ousmane Gawal be kebaymo mbudi ko jogiti ko ni onto itidi tuudi ko woni dande ko les appartements qu'il a acheté onto itidi mbudi mais il faut qu'on se dise la vérité à un certain moment à un certain moment il faut qu'on se dise la vérité. Onto itidi mbudi on mbudi ko woni senitande do yimbe so do lokaji ti sordugi hotto tiko qui a fait ça qui a fait ça? Personne. Quand on be section Macron, les sections de travail à l'habitat, les sections de travail au niveau des télécommunications, les sections qu'il a fait au niveau des transports. On te 1000 véhicules ko inu no adday ko kanko Ousmane Gawal le 15 janvier. On te no woni. Jonon so nangama do yalto wion ko moné fulbe be wona mo wowli dum ko menen se katamo. Ça c'est clair. C'est clair et net parce que ko fa donc on 15 ans fait vous allez récolter à l'avenir. Je vais vous prévenir ça. Kado si ko na menen jokay ko fa la donc non menen ko yimbe ben jokata ko me wi kon parce que ko menen ngandi ko no lendi yarta. Ce n'est pas à quelqu'un de nous dire ce qu'on doit faire. Kala wuju bangitina sede no joki fami ontigi nangete c'est dumbu ya nangi ontigi meden welti men apprécier parce que ko wadi donc on sait la caractère d'un chef d'état. Un chef d'état doit pas tolérer aucun de l'ethnie. Ari ay got susta nangude do manika de détournu do Alpha Condé n'a jamais pris un cadre maniqué, il a foutu lui en prison. Hombo. C'est-à-dire, oh non, vous calculez vos intérêts, vous ne calculez pas l'intérêt de ce pays. Pendant 68 ans ou 67 ans, l'île est en retard, demi-siècle, il a détourné 2 millions de dollars, 3 millions de dollars, 5 millions de dollars, il y a des mous. Et puis le reste se fout dans la merde, dans la misère. Regardez notre pays. Allons voir d'autres pays au miroir. Comme le Sénégal, la Guinée, ma Côte d'Ivoire. Mais la corruption doit être luttée. Angeta hunde halfina netdo yo aina lady fo kako ya ojete dum wala bien privé ora dum bien privé et puis kadi on nangewi yo no nangu be on bentu aka mo nangude fiyon ara we no gambe ko be hon abe no jini ko foti yo sekube dum buya nangube min ko dum mi yamirma il faut attraper kala détournudo woni opérateur économique ba woni homme d'affaires ba kala impliqué do e détourne golle bien public mais lui en prison ha o tuta ko dekki ko
on to woni der ton na affaire justice wona wolede do mais ko section et en halfine da mais imagine ndari ko fi ko ka banque centrale ko moy al 4 tonnes d'or imagine ça 4 tonnes et ya be wala do falsifié hein hara non mais sati mais imagine ça fait mal mais jata do fo be fa wa yore goto la bana be poy manja sidibe na ande mo wali nyasidi wala pito mo wala penale il va pourrir là-bas parce qu'il a détourné hein Karamo Kaba 4 tonnes d'or Tidjani Koita hay conseil di garatu yo wadido honto itidi mbudi Tidjani Koita où il a enlevé cet l'argent hein honto itidi mbudi kanko Tidjani Koita on a mis do artisibe Dubai hari o wadido fiyo artisibe yimamo wachamo il a tout fait dans les sections de nos biens tato ko Guinée fo doa hebude n'est-ce pas kambe be holi ke be yaltini 4 tonnes d'or non kambe ata mabbe mo il s'en fout le reste Dumbuya n'est pas fou hein il vous observe onange Dumbuya on gerai Dumbuya huwai on piji ulbinidi pionga inali pi Dumbuya seka yon Dumbuya o regresa yon vrai andi en tant que la Guinée wa alimi marsata Bouino do, ko tabe, en tant que ça va pour eux, ils s'en foutent pour le reste. Lu moja pays. Bouino joki do Dumbuya ko yore fenande be joki mo be wala tagonga. Ayno menen men sokka juude. Menen na men wona do fiyo goddo welto. Men wona do kala détournu do men humpiti ben pilete. No way sini de bombo 12 millions de dollars. Ya soda otoje soda appartement ji yalta leydi ndi nyento da yalta ina yimbe be ngan ina tonya okay I don't tonya Ibrahima Kuruma anga hewto ika maison centrale ba artetu nge piji seda jami do yidiyo ida sonjo don fi mon no welammi wallahi ne 2025 kido men cheka fami na men cheka mais yimbe wobbe no ina do Tidjani Koita ko bemmabe ko ajumo fala maye dare ko foti regardez non min Dumbuya mo welira mi hunde wotere tere ben kullunkum kanko ko weldu don wosa si ndara matai a wujji aitam kanko si dafala awacca Dumbuya itti kanka hana ta kona akiri so jonni ma golle a détourni don yalti place publique on ngare be fitima yey a goddo lantota ko ay fima dum c'est des actions ça mi do yidi dum on no welam ni c'est question de clair kono goddo hal finirte ko leydi fo jeyi jetta du wadana wore ma privé ina am ti s'en fout de ça mais c'est pas bon mo ata wonde ko dum ko yaccu mo kala e barki se mon ele ndi yimbe ben no tampi Guinée ben no besoin ni ballal n'est-ce pas? Okajo ngara tola 12 millions de dollars seka. Aya do ngara ko bien jima. Tiabe kebba Ousmane Gawal do ngando ton. Ay do be ni sente. Piji Bouino do di doit de holirde doudi, y en a beaucoup. Tellement que c'est beaucoup, je peux même pas tout montrer. Tellement que c'est beaucoup. Doudi ko holirde ko. Uji ba foyo nange, tous les voleurs. Ils vont gérer entre vous là-bas. Ndare do manja sidibe hina. Oi kono ni wolade. Manja sidibe. Tato do kanyu kadi ko nguyru. Nantundu inde. Regardez ça. Regardez. Il y en a plein de choses. Hando yi hina. Ko yete Tidjani Koita. Be yawno hay makka be toro alla be andi naye mbudi di be yangi. Mbudi kangeo. Ya tobe toro alla woko umura. Edo inete Karamo Kaba. Awani gouverneur banque centrale fi be andabe. O inte Karamo Kaba. Dumbuya halfini bo wadi mo gouverneur banque centrale. O andi ko nu Karamo Kaba wadi. O yayi o détourni mbudi o. Détourni kange boy 4 tonnes kanko laminato. Détourni o jokki aju makko fo nan no fi dum. Kangeje den ko be wadi enquête de hewto e Dubai.
Dumbuya wi en huwodira de arte haka banque central do de arte be do no fala wi de wo ko kari e kari wi dum yata kombo yaltini kanyo yeddon na onon ko non halfina an halfina da gardi suudu goddo nata wujja yanda gardi en jo afetu dandi dangon yawi aronki jonne goddo go kanko karamo kaba to ngande be nabi mo kat commandement de la gendarmerie kon woni wadde wo nyamata wo déclencher grève de faim 72 heures min ko mi wiyata mo yo be deddumo be lowa ndiyan hare ndun hewa yo be deddumo nyamata feti anyama ikai anyamata amma ya ta do a wolnal men no kangeje de yaltini ça soit clair pour toi kangeje den a yaltinay lendi ma jogoreni kangeje den a yaltinay que je ne mange pas 72 heures je fais grève de faim a fuddari setto seytane grève de faim a feti tanyamu si dafala min gami min natayo be jeje tuma wel dawa sokkoto tuma wel dawa dekkay c'est que foutez on daul de yimbe ben que je fais grève de la faim je ne mange pas je ne bois pas 3 jours fi on fi belandi ke makondo kange o yaltiri inna jama nga sokkotako mi woni be ay koya e umbe na bantama sa woni don ha jango anyamali sa yi nyiri no adda don goddo yata ya nyam kon woni dum o foutez a ma responsabilité lagi na antu dans 14 millions be jetta dum do be jonne ya wujjon ha gayno wadon complicité wiya yimbe be nga nyamata ke rasiko de ko benguma nanguma tu rêves ainsi tu es sur mandat de haut commandement de la gendarmerie nationale tu vas payer sa sœur na yo goddo monodum ko de labunde wo nyamata wadi grève de faim 72 heures je ne mange pas ça fa la wada 74 heures umbur mamo jande menano men halante amaya ta dondo amaya ta don kangeje de yalta amaya ta don siko dum hulda sa wuru dai wuru fofira kine didi metama fala yawa de général Dumbuya fala mo hollude foutaise awasiga dun do non dun do men walla ta général o men pompa mo fiyo nango o bija on hayalti non kanyo yon jama gino vala le kange vala l'or fieti nyamata asiko de ko benguma nanguma ko bala samura waduma e joge o yima boosta di boost nil part million est-ce que don genti ko million kon do le 31 janvier kon akiri wulay par wulay par ana lendi ndeme de yidi la gine nan me yidano dawle wona duufirede ni nitu duufe wujje ja ko wela taw dunna Dumbuya o yahay o acca la gine wonsi ko joni wonsi ko arwita kono siga di piji do e fala ka di régime kala aro mo na lidi c'est pas bon pour un pays c'est pas bon simandu ko yoton ko na Dumbuya ji simandu no wa route paya Sénégal ndo fi Macky Sall ya di route paya zo no gollude ko Abdoulaye Wade fuddi wadde dum na Dumbuya addi simandu di o taw simandu ko projet Alpha Condé mo woni jokkitagol si Dumbuya yehi hande ko projet simandu continue attache ko goddo go ay vous comprenez wana route à péage mo yoton Dakar aéroport c'est-à-dire c'est un projet jusqu'à 2035 qui est là ko Abdoulaye Wade fuddi Macky Sall wadi goddo go jumay no continue ko no beta continuité de l'état famine kono ene lagine ko continuité de voler no gasa continuité de voler comment des voleurs peuvent développer un pays kono goddo wata kanyu wujjirde 12 millions de dollars goddo yana nangu be doa kama nangude yo sekube Dumbuya fait les condamnés de mort dum gabudi fotuni wadu ko wadali Rwanda kala wujjudo meddu mo babba c'est important on se maya John Simbe ben pira nay do postoy
On a quitté Golle Mounapiti, on a un ministre, ma directeur. Avec Doumbouya, ça ne marchera pas. Hein. Si tu n'as pas la qualité, si tu n'es pas l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, Doumbouya ne te prend pas. Même si tu rentres, tu vas sortir. C'est ça. Il faut qu'on le dise la vérité. Nous n'avons pas une gueule de Paul Pierre. Regardez la vérité du pays aujourd'hui. Mais voyez-vous avec vos propres yeux. Ah, tu as dit, on bébé. On a un gala où tu as dit, maintenant, toi, si tu as dit, Sénégal, mingon dosi mi yido ministre jo ma wujjudo dogi ton wallahi mi nodday police billahi wallahi tallahi si mi yi opérateur jo dogudo lagini no wujji mbudi ari do Dakar do wallahi mi nodday police si mi umpiti ke Côte d'Ivoire mi coupa biye mi ya mi dabbitan kami mo mi nodda police do mi desi di mi wada la don service guinéen tara ben kullun kum wujjon jawle den dogon ya ngonto ya on so don cuudi France da bon asile politique arabi be guiné ben no sonji. Donc, ça c'est un microbe. C'est un microbe qui existe dans notre pays depuis pendant des années. Il me paye d'ouole. Awadoulla ni. Mais dans les sigadi refondation dit. Mais si Doumbouya artie dundo, o ati sigadundo sigadundo non lama. Doumbouya ko sigadundo tun achata sigadi pijido. Dundo wadanta milit fino akira hara wattata ile di laginedi. Dundo sa wadi dundo. Wallahi. Si mini mawalo dano da joko ajuma, c'est moi qui te dis tout ira bien. Voilà. Et au programme madi ou do ngarte makko régulier mo ha on entendira parce que l'air jimenti no fandi. Fami. Programme ji bedo. Siga dun do ko ya ndaru mi yida yitugol dun do e leño langol. Few ngondo tu wonta mi bittinirde hara wela tala. Few no venantama. Dun do ko ya rewete en fappo acca. Ipiji do dum do woni biida yitu o ko widdo ko jibinaado do femba do jandi do jangi le ko do ha hewti 10e dum do biida basu be fendi alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil dum do mi yida few min ko o façon do to mettidirami engagement dum do sa wadi sa wita jama o yaltu manifesto contre ma goddo ware taki wallahi mais reway rewete den fop goddo yaltata manifesto litu tun wada sécurité hara hande kadi itti nde nyalande do ta goto felle Conakry rewa sosojo mamanin kaji menen me wada sensibilisation fita yimbe be yaltu felle ay mo manifestaki o felle taki assurer sécurité jama ha taweten anden kon dum force vive meji ko woni dum do on men wawata munya de continuer. Il faut que ça s'arrête. Famine, il faut que ça s'arrête. Ko wela ta wobbe ay ko du woni entereji mabbe din ko yugol bibbe yimbe ben no ware no wela be ay na bibbe mabbe na minyirabe mabbe na sibbe mabbe. Famine, ko stratégie do ko yo aritu ni sa wadi dun don garantie à attitude des prisonniers politiques qui n'ont rien à foutre avec de la merde. Wallahi billahi tallahi jama on haysi be yidatama be terfoto ma jokka lawol ma menen kadi me wada golle amen e fino yimbe ben tadira ay depuis me ni tayimbe be yaltu goto yaltali fo no hiji kamum ino deji goddo ala ka warede depuis manifestation wadi manda ko le 6 janvier hani goto yaltitali force vive no ditali parce que be andi nako marsata an kadi non ko ya jabu consigne jami di nayon waru sukabe be nayon wadu patri nangugol goddo mo bonna e leydi ndin hara mo bonna hula na c'est notre combat c'est pour le lama ki o danda kumako kun dada o hetta teddungal makko ngal hakkeji mabbe din me ngala représentant be buri min pay kusare ay saz be amen be wolanta maka gonga do ko wela tabe ko ya yawton okkabe 10 000 euros 20 000 euros 100 000 euros wana be enveloppe kambe non yonani be ene na dum men fala famine ko men fala ko jang e kisiye acca da bobben dabba fonna guinéen bebe kare fondation ma kala wujjudo ay ko siddo an sokumo yaltin tum prevolu do kari wujji no be do nangira ni preva napi ala ko do wonder ton mene men dartike ma duubi tati e lebbinay men dari men tawi waru hore ndem buri dudude
menen men dartoral ma hunde sina fi yo système wonda sanjo do yo sanjo be won be wujjude point bar donc ko do woni der ton na yo jama on accu ko watta kon tilka fami dari Habibu Marwan gonko do wi kon ay yimbe ben ko ni be jokkete be nada mai tana après nanga dara e ben gure ma be haja kaymu il te fout dans la merde qu'on s'il y a un moyen de faire le travail autrement pour que yo piji di wonu haramu kala no de en ko no me watta la miable wali wana dum on tigina na yade wada komba men ta watun komba inde lenyol do wadu komba inde lagini asira ko nda ko wolude point bar si fini ka fulbe futa be jabu goto baro rabe fi dabbugo lamu kala dabbo lamu inde Guinée point bar. C'est ça le combat en 2025. Je vais prévenir. Udun kadi woni gonga ka réalité on kudum. Kala wi don do yalte darto don dumbuya. Lande on tigadi wara o darto dumbuya. Point barre. C'est la réponse. Kala wi don libérer le pays. Il ne be be libérer. Ta goto on ala pinka kono darto don jogiti do pinka. On ala hay l'école quartier ji mondi kono jangirto. On ala la yonno yaroto. Il faut être intelligent dans ce pays. Ande ko sukabe men jelo dedi mun no taji fi tartire Amerique. Plein. On yi ko on fait idéalement. Min ni on taw mabbi jokkon hay goto jokke gonga kanta on jokku leader. Leadership jiri ngi yi kono di on yarde lendi. Vami. Donc piji buyno wadde ala miable. Tawoji ko ma jama on famine hande litmen on ko finu dadiren. Famine fendo ni en dada en ala teddungal en dada e lendi ma daden ma danden parce que na yimbe hudabe wata de siga pay ko sare lutto de mo warede donc mukura muna wata gasude tan tewto di halaji gumen ye dumbu fo ko fenande be wolta do ko men wolali itti 2022 ha 2025 goto wolta dum don be inde do viva liuba on bokku don sina secco pos bien on walli aliuba so kama on walli aliuba ya prison waaw do on non kadi wiki baawda on waddo baawdum fe on aliuba ya prison qu'est-ce que vous avez mis derrière dites-nous ino way wadi dum do on wadu don depuis aliuba soka ande wadi combien de temps ka prison il a fait combien de temps do jotundo wola angu manji ko faala don c'est pas ça on wadu don depuis aliuba soka fi yo yalto faut rien na intermédiaire na golle sina hande haraku alla tippini yurmende gouvernement CNRD on Aliouba o tappa 10 ans de prison. Il est là-bas 2025 fin d'année 2026 o yalto ita prison no satti wata encourage de dundong c'est pas na hunde là-bas donc mimi do yidi on idon welam mi do yurme on ko wadi simi do artira piji e mom on famine donc no satti ha no yurmi ten jabu enen toujours woni de yimbe sacrifier tebe on yande o mo wono inde do ko fenowo o opposanjo faya mimi mono na kanko tigi yalti wi cadre be makko be représentant be makko be ngiwata kase ente regardez donc c'est quelque chose de clair et propre famine ko hunde wonde clair et net donc fame di piji na e hoyre ma e gere tagado si hebali hakkil o sonjoto o bitto famine tampina hore ma faut te temporiser le temps montrera qui est qui na do de l'avenir nous dira on famine c'est ça donc harade welti kon feddu de kaledi me o jama on hisu yimbe ben dada be danda walla dando on kata e kasara al balawdi hulbini di walla dando ko fewndi koy lending yo Allah hisina kala wondo ka leydi ton donc voilà, que Dieu protège tout le monde, que Dieu soit avec vous pour toujours. Moi c'est ça que je vais vous dire, soyez vigilants et prudents, voilà, hein, c'est tout. Yo fidèle à l'air, c'est-à-dire soyez croyants. Atton fo e jungo Allah ko Allah buri andude kondo buri mojjude wana bano adama enen do fo ko faaleji men e fondoji men eno miijorden ko dum wonde hollude famine donc are mo kala ko yo wakkilo ka wontiri don déjà on yi ko fewndi kon
wonu mi mari ko mi yewta on déjà en waɗi ɗo leere ɗiɗi hande en ƴettude tanji ɗin boy ko ɗum waɗi ko fino ɓurto humpitorde e piiji ko wolte kon no ɗuuɗi hino ɗuuɗi donc mo kala ko e wakkilo ka wontiri ɗon andi yewtere ko nanu e faamu woɓɓene ɗo ɓe famata hay muncuɗaɓe ɓe famata ɓe faamoyay noon ko arta ko yeeso donc soyez au rendez-vous. Merci beaucoup Abou Oumar Guido an iɗo yiɗuma que Dieu te protège parce que tu n'es qu'un homme digne, fils digne de ce pays. Que Dieu te protège. Ciao ciao.